hay goto dañata dokki muhammada nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. wadde noon mbatten hakkillaji juulin feewi ganden kadi ko fewnata juulu ganden kadi ko bonnata juulu e waɗi ko wiyete ko qabla salam ne waɗi wiyete ko kadi ba'da salam juulu ɓurtat manque so ɓurti ganda no pewɗirta so manqui ganda no pewɗirta nde wonno namdal ke aduna tan woni so tawi a maayi ala ruttade hamo gollo ko moƴƴi ɗum ala ɗum ɗon ko konngol mo ganduɗa min wara aha barsa konngol mo ganduɗa ko duuɓi ɗum ɗo ruttade ala te naka ñalam foof e nder qabil 50,000 sene duuɓi 50 ñalam foof e nder qabil so yimɓe gobbimam ha paari ɓe jeehi ɓe dusimam ha qabil an ka joɗɗinte golle ma no jeeɓirtaji tel ko noon jeeɓirta golle ma ñalama hunuko sohlaka toon hunuko sohla tan ke aduna ñalama mo ganduɗa ɗo yitere setto ko waɗano e junggo e koyngal e tergal e ɗemgal ñalama ganda haydara mo ganduɗa nafani neɗɗo o so tawi so wona gollal ma moƴƴal mo gollinɗan gollal ngal noko ɗo e aduna dañte Allah yilte ko ɗo e aduna Allah ko ɗo tale aduna yirte heddo noon Allah kadi yiɗi ko neɗɗo to wonɗo sukuɗo o rewa ɗum taraka shahwatahu wa lazzatahu to ganduɗa ɗo suku sembe ma e katade ma to keddeɗa ɗo yidde e yiɗede gacca tuyma gacca daham ma ndewa ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum Allah ɓuuri yidde so yeeya heeɓi duuɓi mawɗi Allah wi gacce jiyanama mi hersi mom ɗo wonno nde suku o darimo dadni kam min Allah subhanahu wa ta'ala gande koye mi hersima koɗo gacciɗa ha carriére ma gasi ñiiji ma cooli sembe ma gasi mbiya Allah rewɗon Allah an gorko mbiya ya ɗon juma e jamaji an debbo mbiya Allah foɗɗon sajade ma Allah murno an rewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗum ɗon yaata ashkhas alladhina dun yakhda'una Allah huma alladhina yakhda'una anfusahum yimɓe mo ganda sikkoɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓe puntat kamɓe ko koye mabɓe tan ɓe puntat Allah gol wawa ɗum funtinno wadde noon ko ndewe Allah guila e cukago dewal Allah dañce ke cukago hunde fof dañce ke cukago kono wona no gasɗa ɗo no carriére ma gasi no gonɗa karkas bonɗe ɗe jaaɗa ha garɗa mbiya rewɗon Allah subhanahu wa ta'ala mbiya ko Allah ko jurmito jafto wallahi la shakka fi dhalik inna allaha ghafurur rahim walakinna inda allaha shadidul iqab Allah ko jurmito jafton kono kadi Allah kadi gandana hasbere muɗumin hisini satti wadde noon julɗo o a waɗat julɗo tan ande walla ndewa sanam yimɓe ganda ko sanam ndewta a rewata Allah tan ko gonga haqqa qadrihi wala tushriku bihi shay'an a rewata Allah tan ko gonga yimɓe ganda a rewi Allah a rewan Allah tan gacca Allah ay goto reɓirta ɗum par hasard Allah ay goto reɓirɗa ɗum sikki Allah rewat ɗum haqqa qadrihi mi'dhar adim wadde noon bandiraɓe rewɓe mbatte hakkillaji koye mumen feewi gandono debbo o ko awra mbaɗon tekke ɓandu mon ko ɗum ɗon woni ganda darde debbo ko ɗum ɗon debbo foto waaji kono so tawi a murnima a waɗi libasi dur an ka gawa ana wonani nder piste ana faman ko yahata ko kanko woni faman ko yahata ko an ka Allah gonɗa e lewru so Allah yiiɗim teddinimo simtan so welam neɗɗo waskam yidde a jamala e muɗum so Allah yiiɗimo hokkatama ko moƴƴi acca ha Allah yiɗima kono neɗɗo so yiiɗi wawama mokkude haydara o dusanma ha kabir tan o acca o rutto an tan e kabir ma ina ñiɓɓiɗi ina wuuli ko moƴƴere Allah tan rewat ɗo sikka ala o noon kadi jeunesse worɓe o mbatton hakkillaji tigui e diino darɗon diino gandon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dernier mo ganda nde sane erago makko nde wonɗo ganda e firaqul mawt o yaade ganda Aboubacar Siddiq o yo Aboubacar Siddiq nawum place ganda dohu bihi shuhada place ganda wartiniɓe ganda hamay shahidinɓe ɓe o wi e hemon onon worɓe on kalfinama suddiɓe ɓe on kalfinama rewɓe ɓe on kalfinama ɓiɓɓe julɓe ɗe fenisa ankum amana fa baka Aboubacar Siddiq o wayi o andi tigui ɗiɗo konngol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonke accuɗo oɗo aduna o rutti o waɗi erawo makko
أين أحبائي؟ أبا بكر الصديق يا رسول الله ألسنا نحن أحبائك؟ بلى أنتم أصدقائي ولكن أحبائي قوم التي يخلقون من بعدي ويؤمنون وهم لم يراني. يبقى كلن يول غاندا تاكتيغول تشاغالام be meeda kam yiide me meeda mi yiide be ngol yibbam kono onon kon seglabam wadde non nala sallallahu alaihi wasallam e joge men jikki e yaakar ko enen ngol leñol ma wadde ko tagi ene dawta fele nala sallallahu alaihi wasallam ko rewno nala sallallahu alaihi wasallam wi kala jiddo sunnu mudum jeykema kala dewɗo sunnum rew yiɗi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wadde noon ene mbawa dañde ko ɓuuri shafiide umma bidicri rasuli tashhadu lhamma ya rabbi bijahi nabi hadihi l umma qamaru sidna nabi qamar wa jami sidna nabi qamar ene mbawa dañde ko ɓuuri ɗum alhamdulillah wa yahdi en mbawa dañde ko ɓuuri ɗum mbatten hakkillaji koye men mbasen funtude koye men ndo wonno neɗɗo o on ani Allah no baddan garanti ko man mayta ndo wonno ndesan bani adam en yurmini wiyat ko mamarese o jogo sukaɓe jogo taniraɓe kono noon Allah ine yiɗum ine ɓadi ine feewi ɓayde ani Allah on cindiran contrat a yi ñam fof suku maayo accuɗo maw wadde noon haala pour amin kewi wiide maydi wona famɗi maayi wona mawdu maayi ala ko gasni maayi wadde noon ndewen Allah tan so Allah arni men taw eɗen e lawol moƴƴere kono wona yaade ha gasna carriére ma ha laaɓa gara mbiya Allah rewɗon Allah taw an ko yiltono e Allah foof gasi ɗum noon mbatten hakkillaji e koye men o qul qawli hada wa hada assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Dawoudou eɗen garta kadi e banggue goɗɗo banggue ganduɗa ko holɗum ko ɓuuri mawnude e leñol to jiɗugol to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam.